بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe, on hiwrama hiwrangol Islam. Hewti ka duɗa men Bellevue ɗo, ka galle Alhaji Ibrahima Bari. Yo Allah on yurme ɓe, o naada ɓe aljanna. Karmako men Oustaz Abdoulaye Ba Senike, eɗen fuɗɗade darsuji men ɗin hannde e jumaare nden ɗo. Ko darsuji nayi woni ko ɓe woni en e fiinude. Darsu mo wonɗen e fuɗɗorde on ko deftere Fiqhu Sunna nden ka e juzu arano. En gayni ɗon darsu ɗimmo on ɓe fiinay en deftere Sharhu Riyadu Salihin. En gayni ɗon darsu tammo on ko deftere luka nden Insahu Sahihu. Inchallahu darsu tammo e mon ɗen e hombirde on ko Tafsirul Qur'an on. Haray musidɓe julɓe, ko toli men e darsuji ɗin ko tabintingol haqqille ɗen moƴƴa, jento, e ɓeyda nayi en faamu moƴƴa. Haray assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bisimillah, Oustaz. Aleykum salam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ومناقشة الشروط التي اشترطها الفقهاء. Wiyete yewtugol sartiji ɗin, sartiji ɗi sartini ɗum alfukaha'u, karamokooɓe fiqhu ɓen. Taqaddama al-kalamu, ardunoke yewtugol ngol, ma ardike yewtere nden ala e dow anna shuruta wujubil jum'ati, sartiji waɗɗagol juma on, azzukuratu, ko gorankaaku. Hara neɗɗo on ko gorko. Wal hurriyatu, kadi hara ko dimo. Wa sihhatu, kadi hara mo wondi e cellal, mari cellal, ɗum e cellal ngal. Wal iqamatu, e taɓutuɗo. Hara na wonɗo e hoore laawol. Wa adamu al uzri, e waasude nganto al mujibi waɗɗinoowo li takhallufi tultugol an haa gay juma on. Hara o aldaa e nganto ngon waɗɗina mon tultugol gay juma on. Kama taqaddama, no ardori noon ko jannguɗen ɓaawoji ɗi. Anal jama'ata, wo tabiti jama on noon sartun ko sarti li sihhatiha fi sellugol e julde juma nden. Ɗo na kala juulanta hoore mum. Kañum. Wonno joni mba juula juma on to joni a juulay ka maɗo on. Ma juulay ka laawol ɓa ko amara ɗum. Ɗon haray ko sarti o sellugol julde juma nde. Haza huwa al qadru. Ɗum woni embere allazi nden ja'at bihi nde addi ɗum as sunnatu sunna o. Wallazi kallafana Allahu bihi, konko Allah fawi en mo huwugol, waɗugol. Wa amma ma wara dhalika, amma ko woni ɓaawo ɗum ko janta ɗo ko, min ashuruti, immorde sartiji allati ɗin istarataha, ɗi sartini ɗum ba'du al fuqaha, ba'du al fuqaha'i, yoga e karamakoɓe fiqhu ɓen. Wa laysa lahu, laatanaaki ɗum ɗon aslu lasli yurja'u ilayhi, kono rutte e mum. Lasli mara, kono yahe ɗon ɗen ndaaroye toon ka ɓe yewti toon. Wala mustanad, wona tugorde, yu awwalu alayhi, nde no yongite, yani nde tuggore e mum. Hoolore golle sabu ɗum ɗon, wona ɗum. Wa naktafi, en heññitoray huna ɗo, bi naqli ma qalahu, e eggugol kon ko wowli ɗum, sahibu ar-rawdati, ko ɗo wi'i, moƴƴinde deftere nde sahibu, yani ar-rawdati an-nadawiya, an-nadiyati kan, ar-rawdatu an-nadiya. Qal, o wi'i hiya, nde ɗo julde juma ka sa'iri salawati, no denndaangal ɗeya julde. La tukhalifuha, nde lundaaki ɗeya. Li kawnihi, sabu laatagol nde lam yaati ma yadullu, araali, kon kono tindina, Ala e dow annaha no nden ɗon tukhalifu ha no lundi ɗeya julɗe. Wa fi hadha al kalam, woni nde ɗo yewtere isharatun sappagol, ila raddi e ruttugol ma qila kon ko wi'a, min annahu immorde ko woni yustaratu no sartina fi wujubiha waɗɗagol mayre al imamul azam, imamujo ɓurɗo mawnde on ka leydi. Azam. Hoorejo imamu, masalan, ɓurɗo mawnde on. Ma wonde man ɓurɗo teddude on, fof no wi'e. Wal misru e saare al jami moftunde. Al saare moftunde, jama heewɗo. Wal adadu limore al makhsusu hertinande. Ko tel. Fa inna hazihi as-suruta. Tabiti ɗo sartiji lam yadullu tindina ala ha hori ɗo dalil, dalil yufidu kono naftore istihbabaha. Ɗum yiɗugol ɗum, yiɗugol huugol ɗiɗo sartiji farlan tentino, tenti an wujubi hage waɗɗagol julde nden. Farlan, ko tenti kadi noon an kawni ha wonugol mayre surut tan ko sartiji bal sukuni iza salla rajulani l jum'ati, si juuli worɓe ɗiɗo juma on fi makani nokkure lam yakun fihi ghayruhuma, hara laataaki on nokku ɗon tana ɓen ɗon jama'a tan, hein? Jama'atun jama'a ala nokku o, kamɓe ɗum ɓe wonno. Fa ala ma yajibu alayhima. Are fa ala ɓe huuwi ma yajibu alayhima ko waɗɗi ɓe. Fa ala ɓe huuwi ma yajibu alayhima ko waɗɗi ɓe. Fa in khataba ahaduhuma, si waɗi khutuba goɗɗo e maɓɓe, faqad amila, aɗa o gollitiri bi sunnati sunna o. Wa in taraka al khutubata, si ɓe acci khutuba on, wa hiya sunnatun, on ko sunna faqat, khutuba on ko sunna. Wa lawla hadisu Tariq, on sinano hadisu Tariq ibn Shihabin al muqayyid, tongaɗo on, bil wujubi, wonde waɗɗagol ala kulli muslim, wonde kala julɗo bi kawnihi fi jama'atin, wonugol mo koye jama. Li kawnihi fi jama'atin, wonugol fane, ko wonude e jama. Wa min adami wasu iqamati, ha ñinnugol ɗum, nde ɗo julde fi zamani, ka zaman makko radiyallahu an, fi khayri jama'atil, ko alda e jama. La kana laatono fi'luha, gollugol nde ɗo hare furada goto goto mujisi an no wawno yonde, mujisi an no wawayno yonde. Ay winni. Wala, wala hadisu Tariq, sinano hadisu Tariq ibn Shihab, al muqayyad, tongaɗo, li wujubi waɗɗe ko ala kulli muslim, dow kala julɗo bi kawni wonugol mo fi jama'atin ko e jama. Wa min adami iqamatiha, wasugol kadi ñinnugol nde ɗo julde fi zamanihi, zaman makko kanko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam fi khayri jama'atin. Masalan, nde juulaka koye na wonde e jama fewno zaman maɓɓe. E wonugol ɗum wonali, sina e julde jama, la kana laatono, fi'luha gollugol nde ɗo, oɗo juma furada, goto goto, mujisi an no wawayno yonde, ghayriha, ka hayriha, min as-salawati, wono ɗeya, tana mayre ɗeya julde. Kono ɓagerano kono tawde fewde maɓɓe, wona ɓawa maɓɓe kadi gertoto noon, wono kala juulan hoore mum hara juma wawata wonde. Wa amma ma yurwa, amma say ko filla kom, min arba'ati ila wulatin. Min arba'ati immorde e nayo ila wulati faade e yeesoɓe. Fa haza ɗum ɗo kadi sarraha gonɗi feññini a'immatu sha'ani, hooreɓe fiyake on. Imamu, na, a'immatu sha'ani. Ɗum imamu ɓe fiyake on. Bi annahu, sabu ko woni laysa latake min kalami nubuwati, e yewtere annabi, e annabajo on. Wala min kalami, wona yewtere kadi man kan on laatiɗo min asriha ka zamanu annabaku. Min sahabati, immorde sahaba ɓen, hatta yahtaj, ha hato jina ila bayanin feññingol, ma'anahu, ma'ana mum o. Aw ta'wilihi, ma firtirgo, firogo o. Wa innama huwa, an ɗum ɗo min kalamil Hasan al Basri. Ko immorde yewtere, al Hasan al Basri. Wa man ta'ammala, On mo taski fi ma waqa e kon ko waɗi fi hadhihi al ibadati al fadilat, e ngal ɗo dewal teddungal, dewal wondungal teddungal ma ɓurtungal, Allati ngal iftaradaha Allahu, ngal Allah farli alayhim dow maɓɓe fil usbu'i, e yontere nden, wa ja'alaha, kanko Allah waɗi ngal ɗo dewal shi'aran maande min sha'airil Islam, jiyande e maandeji Islam on. Wa hiya, ɗum woni nden salatul jumu'ati, julde juma nden. Min al aqwali, immorde konnguɗi, as-saqitati, yanuɗi, fukki, wal mazahibi, laawi, az-za'ifati, ooñiiɗi, wal ijtihadati, e tinnale, addahidati, kadi tinnanɗe tan, hoore maɗɗe mara walere joltuɗe. Ma ete merenteje. Kada min zalika al ajab. Ha? Ma yeeso seeɗa, ha, kam. Kada min zalika, ñaawiɗi noon ɗen al ajabu kaawe. Awa. Toɓɓere ko ɗo woni, ko ɗo woni toɓɓere nde woni. Allah waasi darɗe mum. Ɗon hawri. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam. Ɗon, est-ce que ɗum laaɓay? Ɗon ko toñi ɗum yoɓay ɗum laaɓa. Laaɓay, laaɓa. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Summa salatu wa salamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al kiram wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ɗum ka deftere meɗen Sharhu Riyadu Salihin. Yani Sharhu Muhammad ibn Salih, yani Salih ibn Usaymin on. Muhammad Salih ibn Usaymin, rahimahullah. Qawluhu ka. Mo woni ɗon janngude on, fii muɗum o anndi ko Ummu Sulaymin, on ɗon janngude. Kanko e moodi makko ɓe feƴƴindino fii ɓiɗɗo maɓɓe nawndo on. O wi'a Aba Talha. Ɓangingol sonnaajo on ko tawi kon ko neɗɗo muññiiɗo. On anndi Ummu Sulaymin o ɗo, ko o ɗo wino moodi makko kanko, si woni julɗo, haray kanko landaaki moodi makko teŋe, haray Islam moodi makko woni teŋe makko. No ɓiɗɗo maɓɓe ɗon anndi nawni, moodi makko acci ɓe ɗon, ɗo yeyte ɗon sella, ɓe artoyi, ɓe boobo on feƴƴi ɓaawo makko. Kono tawi o yettike kawtal ngal, ta gooto yeeto moodi makko dey, boobo maɓɓe on feƴƴi, hara kanko adi mo yeetaade. Hara on saa'i ɓen no jaɓa ko yewta, no waawi kunduɗe mum ɗen. On saa'i ka téléphone ji alaa. Ɗon téléphone ji goo ɗo, woɓɓe goo ko welta ɓe ko yewta ko goɗɗo masiibo ko waɗi. Kala kon kamɓe nanirte, ko fii woni, ko min yeeti, ko min yeeti kaari. Idan, boobo on feƴƴini, moodi makko ari, waɗani mo ndiyam lootteɗam. O lanndi taw fii boobo on, premier ɓaawo ari, boobo men o, ko jooni o ɓuri deeƴude. Ay sikki a on, ko jooni o ɓuri deeƴude diga wonnoo ɗon. O sikki a o gasi, tawlaare haydi. Arde mo ndiyam o looti, ɓanna ñiiri o ñaami. Tigi ti on, hawti ndaɗɗu. Ɓaawo non woni ɗum ɗon gasi, fii ɗum woni ɗen arɗo jooni. Programme muɗum ɗon noon, ko ɗum woni ɗen fuɗɗaade jooni, ko ɓe waddunoo kon. Qawluhu, "Ara'ayta law anna qawman." O wi'i, si tawi no yimɓe, ko qawluhu waɗi na qawluha ni? Awa, kasi. O inni ra'ayta yeetin, law anna qawman sinno yimɓe. A aaru ɓe luɓi ariyatahum, ko ɓe jeyi kon luɓateeri maɓɓe, ɓe luɓi woɓɓe. Ɓe luɓi ahla baytin, yimɓe suudu. Summa talabu, refti joom mum en ɗaɓɓiri ariyatahum, luɓateeri kon ko ɓe liɓu. Hettugol, ɓe janti ɓe luɓi ɓen fii hettugol. Alahum, e no wonani ɓe luɓaaɓe an yamna'uhum, nde ɓe hatta jontugol luɓateeri maɓɓe ni ko ɓe luɓi kon ɓeya. Qala moodi makko wi'i, la, o haananaaka ɓe, inna ɓeya hettata ko ɓe jeyi ko mbaa kamɓe luɓi ɓe. On sey fa qalat debbo on inni, fahtasib ibnaka. Wo kuntu muññe sa, yani muññe ɓiɗɗo maaɗa on. Yani muññe mo o feƴƴini. Yani annal awlada ɓiɓɓe ɓen indana ka men ɗo ariyatun ko luɓal. On ɓen ɗon milkullahi ko jeyateeri Allah azza wa jalla. Mata sha'a nde faala o akhazahum o ƴettay. Fa darabat lahu, ɓeyngu makko piyanimo, hazal masal, ngal ɗo misal, min ajli fi an yaqtani'a, fi yo moodi makko yondino, wa yahtasiba al ajra, o konta baraji makko ɗin ka alallahi, ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ha. Wa haza, ɗum ɗo yadullu no tindina ala zakaiha, e ƴoyre e haqqille sonnaajo, radiyallahu anha, yarli Allah wone ma. Wa ala annaha, e dowle kanko kadi, imra'atu woni ɓeyngu, yani sonnaajo aqilatu marɗo haqqille, sabiratu muññiiɗo, muhtasibatun, kan kadi ko kontuɗo baraji makko ɗin ka Allah. Wa illa sina ɗum, fa innal umma, tabiti nene on, kal ab, no wona baaba on. Yanaluha heɓay sonnaajo on minal hazni e suno, ala waladiha fi ɓiɗɗo maɓɓe kon, mislu yeru ma, yanalu kon ko heɓata al abbu baabaajo on. Ɓaaɓe kafu ɓiɗɗo on. Ɓuri to de, rubbama heewi takkunu ka laatto, kanko sonnaajo on asaddu hasnan, ɓurta sattude suno. Li da'afiha, sabu lo'ugol makko, wa adami wasgol sabruha, muññagol makko. Tawa wata supportude piiji. Ko ɗum waɗi kamɓe sonnaaɓe ɓen, ɓe jooni ko satte maɓɓe, ɓe wullay taw. Ɓe haɓɓide e goɗɗo, ɓe wata muññaade piiji buy ton, ɓe wullay kamɓe. Idan, kono ɓata e debbo on ko gomɗinɗo, yondiniiɗo, tawi ko moodi makko aanini mo no fii no ɓen ɗon muññora. Kanko kan, o muññike. Wono fi hazal hadis, no oɗo hadise, barakatu barki du'a annabi, du'a annabi, du'a annabi sallallahu alaihi wasallam, haythu nokku innahu kana lahu tis'atu min al walad. Laatani kañum Aba Talha, ɓiɓɓe jeenayo, kulluhum, ɓe fof maɓɓe yaqra'una al-Qur'an. Ok. Sabu du'a o boobo jibinaaɗo o jibinno, wonde janngi makko ɓaawo ga. On boobo heɓanooɗo ngal renndigal. Ɗum anndi, no aɗa du'a addu boobo on. Ɓiɓɓe noon jeenayo yalti e on ɗon, sabu du'a nulaaɗo on. Ɗum ɓeydi bi barakati, du'a Nabi sallallahu alaihi wasallam, haysu nokku innahu, ko woni kana lahu laatan on ɓiɗɗo tis'atu min al walad, ɓiɓɓe jeenayo, kullu fama yaqra'una al-Qur'an, ko jannguɓe Qur'an. O fiihi karamatu, no ɗo teddingo, teddungal kadi li Abi Talhata, woni nde o ɗo moodi kañum debbo on, radiyallahu anhu, yo Allah, yo Allah wone makko. Li anna Aba Talhata, sabu Aba Talha o kana laatino qad kharaja, o yaltidino ma annabi, wonde annabi sallallahu alaihi wasallam, fi safarin, e voyage ma, setoyaagal ma. Fa kanat laati ma'ahu, no wonde makko kanko, Aba Salma, o tawi mo wonde Ummu Sulaymin, ɓeyngu makko. Anndi Ummu Sulaymin o ko ɗo woni, neene Anas bun Malik on. Anas, ko Anas min ñitti inteɗo Sulaymin. Sulaym. Naam. Baada ɓaawo an hamalat, hari sonnaajo on, o sowike. Hari ko sowi ɗon ko yaade e moodi makko. Falamma raja annabi, nde artuno, yani nde ruttino Nabi sallallahu alaihi wasallam, min safari, immorde ka setoyaagal. Ataha al makhadu, ataha, ari sonnaajo on al makhadu, e ŋata on. Ay jaaha, ari mo al talaqu, al talqu, wiyete talqu, ko maande jibingol ngol, ko hewta kam sonnaaɓe. Alama jibingol wiyete ŋata. Gooto, qabula ko atti. An yasilu, nde ɓe hewta ilal madinati, Madina. Ko adi ɓe hewtugol Madina. Ŋata on fiɗi debbo on. Wa kana laati ya Rasul sallam, la yuhibbu. O, ɓe yiɗano kamɓe an yatruka, nde ɓe juhata, yani nde ɓe arta jemma ahlahu, kay ɓeygure makko. Ko ɗum woni tarugan hattirde ardugo, parce que jemma ɓe jaɓata, na hattirde ka maɓɓe jemma. Ay, la yuhibbu, ɓe yiɗa an yadkhula alayhim, nde naata ka ɓeygure maɓɓe nden, laylan jemma. Duna an yukhbirahum, duna an yukhbirahum, ko alda nde humpita bil qudum wonde ko mo ka laawol. E programme on kam. Ɗo no woɓɓe ɗo ɗen kamɓe. Ara tout so ɓe humpa ko ɗum gollete ɓaawo maɓɓe. Ɓe yettaaki ɓeygure maɓɓe nde wonde ɓe arde, ɓe ka laawol. Ko argol tun ɓe jemma juha jama on ton. Ma wayno fes yaha, yilto, hala jeemi yilto, na, mi tawi mi yilto, mi heɓaali hunde kaari, hunde kaari, arta. Non kamɓe ɗon, ɓe yiɗaano hewtugol jemma ka ɓeygure maɓɓe nden, hara ɓe anndinaali ɓe wonde ɓe ka laawol heɓe arde. Ayi, la yuhibbu, ɓe yiɗa kamɓe Nulaaɗo on an yatruka, nde ɓe jolata. Ahlahu, ka ɓeygure makko nden, turuqan, hattude jolgol, jemma. Ay, la yuhibbu, o yiɗa an yadkhula alayhim, nde o naata ka maɓɓe, laylan jemma, duna an yukhbirahum, ko alda nde o humpitata ɓe bil qudumi, artugol makko. On sey fa da'a, du'i on sey Abu Talhata, radiyallahu anhu. Rabbahu. Abu Talhata du'i, yani o tori joom makko. Fa qala, o wi, Allahumma, ya Allah, innaka, no anta alam, miɗa andi, annani, no min, uhibbu, mi yiɗi, alla yakhruja annabiyyu, nde yaltata annabiijo sallallahu alaihi wasallam, makhrajan, yaltugol yaadu, illa wa ana ma'ahu, kina hara meɗen wondi. Wala yarji'u kadi, o wona ka o artata kadi morji ara ruttagol, nde o rutto ruttande, illa wa ana, ko na mi ma'ahu, miɗo wondi e makko. Wa qad asabani, gonɗi heɓi lam ma tara ko ko yiɗa ɗo. Sikiɗa andi, sa wondi e debbo ma, jibingol hewti on ɗon ɗen, an ƴan hande kadi haray, a wata, ha? Hara yiltike taw, ya yaadu ndu. Ko ɗum noon du'a, sago makko ɗum sallam o yahata, a kamɓe yaltuno. Sago makko kadi ɗum haala makko, kanko Abu Talha, sago makko kanko, maɓɓe hewtata kadi. Artitata. Jooni noon o yeeɓi juuɗe makko, o tori Allah subhanahu wa ta'ala. O inni, wa qad asabani, gonɗi heɓi lam ma tara ko ko yiɗa ɗo an Allah. O naaji rabbahu, mo wundaade joom makko, subhanahu wa ta'ala, o toro mo yo Allah newnan ɓeyngu makko. Taqul. On sey noon, no wiya Ummu Sulaym. Ummu Sulaym ɓe wi, fama wajadtu, mi heɓaali allazi, nde huunde, kuntu, nde mi laatuno, wajadtuhu, miɗo heɓayno, min qablu, ko atti. Muuseede ko heɓe ɗon jibingol ɓiɓɓe am, ɓe heddi ɓe ɓeya ɓiɓɓe am. Ɗum ɗon hewta Allah, tampere o heɓa Allah e oɗo boobo. Yani, haana newike alayha e makko, attalqu, oɗo ŋata. Wala ka annaha tutlaq. Wala ko awa sey wonde kanko ko ŋata, o sikka ɗum e muuseede fusna nga, muuseede ŋata on fus ala e makko. Allah jaabini du'a moodi makko, du'ani mo. On sey qalat wi Ummu Sulaymin, wiyani li zawjiha moodi makko, Abi Talhata, intaliq yahu. Mo jokku Nulaaɗo yaadum. Fantalaqa on, kono o yahi. Wa dakhala al Madinata, o naati Madina ma Rasul sallam on. Falamma wasalu, ɓe hewtuno ila Madinati Madina, wada'at, sonnaajo jibini. Fa fi haza, woni e ɗum ɗo ɗen karamatun teddungal li Abi Talhata, radiyallahu anhu. Teddungal ngal Allah subhanahu wa ta'ala okki mo. Al karamatu, yani al awliya. Ɗum ɗon jeya karamatu awliya ko okka. Radiyallahu anhu. Haysu khaffafa Allah, sangani Allah on newinno a talqu, ngol ɗo ɗen, wiyete kon o ŋata ɗo, o jibingol ala umrati sonna makko, bi du'a, e sabu du'a makko. Andi an neɗɗo, o tawi no ɗaɓɓay tun du'anotoɗo ma. Ay mo wondi Nulaaɗo on kan, kono o amaali yeɓo juuɗe makko ɗen, o toro Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah newinan ɓeyngu makko, Allah jaabini le kadi. O yeeti kadi Allah kadi, ino Allah hiɗa anndi, Nulaaɗo kala ko fokkiti sago am, ɓe yalti, min yaada e si min artugol kadi hannde amen artay, ko ɗum weltan min. An Allah subhanahu hiɗa anndi ko ɗum weltan min. Min torike ma, ayi ko hewti lan kon ɗo. Tawi Allah no anndi ko non woniri. Allah newnani sonnaajo makko on, o jibini. Haa debbo tigi qirriti wonde muuseeni ko heɓude ɓe ɓiɓɓe makko, nin muuseeni heɓaali mo oɗo jibingol oɗo ɓiɗɗo. Ɗum khaffafa Allahu ala imraatihi. Bi du'aa'i, sabu du'a makko on, summa ɓaawo ɗum lamma wada'at no jibinno, qalat o inni, qalat wi Ummu Sulaymin. Ummu Sulaymin wi, wiyani hombo? Li ibniha, ɓiɗɗo makko on, Anas, Anas bun Malik, o wi no. Wa huwa akhu hazal haml. Tawi ko ɗo woni siɗɗo oɗo sowanooɗo ɗo. Nene gooto makko, allazi on, waladat, walada min ummihi, wulida min ummihi. O jibinaaɗo mo e nene makko. Masalan, ko nene gooto. Ko nene gooto, ko na baaba gooto on. Kala to inni, o wi'i, o yeeti Anas, o inni, "Ihtamilhu, naɓu mo ila Rasulillah sallam." Ƴettu boobo naɓa ka Nulaaɗo on, ay izhab bihi, yaadu e makko, kama hiya, no ɗum woniri noon, aadatu woni mboodi, woowaango ahlul Madina, yimɓe Madina ɓen. Iza wulida lahum waladun. Iza wulida, si jibinaama lahum, wonde ɓe waladun ɓiɗɗo, yaatuna bihi, ɓe addana ɓiɗɗo on ila Rasulillah sallam. Ɓe addana ɓe ɓiɗɗo on ka Nulaaɗo on, wa ma'ahum, tawa no wondi e maɓɓe, ɓe yooɓi hen ɗum tamaro. Tamaro. Fa ya'khuzu, ƴetta Rasul sallallahu alaihi wasallam on, at-tamaro, tamaro on. Fa yamdaghuha, fa yamdaghuha, fa yamdaghuha. Ɓe ƴakka tamaro. Ƴakkira hen bi famihi, hunduko maɓɓe. Summa ɓaawo ɗum, hanaka biha, ɓe hoƴa ɗum, asabi pay, masalan, ɓe ƴakka ɗum, ɓe longina boobo. Li anna fi dhalika, sabu no e waɗugol ɗum faidatayni, nafooreeji ɗiɗi. Al ula, nafoore aranere nden, barakatu ko barki riiqi nabi sallallahu alaihi wasallam, barki tuutaade Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam on. Wa kana sahabatu, laato sahabaaɓe radiyallahu anhum, yarlo Yalla wona fof maɓɓe, yatabarrakuna, ɓe barkinorayno bi riiqi nabi sallallahu alaihi wasallam, tuutaade Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam on. Wa bi araqihi, kadi e lakkere maɓɓe nden. Hatta ha innahu min adatihim, aada maɓɓe annahu ko woni fi iza kana salatiki fi sabah, ka subaha, wa sallul fajr, e juuli subaka nden, ataw bi aniyatin, ɓe adda miran, fiha, tawno e makko ma on ndiyam. Fa khammasa, mutina Rasul sallam on, yadayhi, juuɗe maɓɓe ɗen. Fil ma'i, ka ndiyam, ɓe ukka juuɗe ɗen ka ndiyam, ɓe mutina ɗe ton. Wa araka, ɓe yirga yadayhi, juuɗe maɓɓe ɗen, fil ma'i, ka nder ndiyam. Fa ya'ti sibyan bi hazal ma, ɓe addana paykoy koy ɗan ɗo ndiyam. Summa yantaliquna, ɓe yaada bihi majjan ila ahlihim, ka ɓeynguure maɓɓe. Yatabarrakuna, ɓe barkinora bi asri, batte annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗum noon ko Nulaaɗo on tun hertori. Ha? Barkinora ɗum on. O inni, wa kana laatike ashabatu, sahaba en, iza tawadda annabi alayhi salatu wassalam. Si Nulaaɗo on sallikike, mo jam kisi woni muɗum, kaadu ɓe no yaqtatiluna, ko ɓe haɓata, ala wudu'ihi, kala faale kañum hende yarde sali, ko ndiyam heddiɗan ɗan. Hannde on sey na ketale woduno. On anndi ko tindo e woduno. On ɓayankoye ma ɗum wano leɗɗe lesa ɗum e ko nandi, e ko mahete e ko ɗumanne, haɗum ɗumanna on yande. Kasiroji ɗum ala. Jooni noon, batte Nulaaɗo noon, on anndi haray ko ɗum ɓe waɗata. Hannde janngi ka fiqihuuje, ko si goɗɗo men no salli gaare, taw on ti ukkuton ɗen ndiyan ɗan, haa o soɗo taw laaɓa, tati suka juuɗen ton. Anndu holi ndiyan ɗan, on sey mara on mbaalo. Ay si on mbaalo no wooduno, haray junngo no hoƴa nder ton. Ɓandu jooni noon enen ɗo salli gaare, est-ce que ko juuɗen ke ɗe sataki taw? Utti ala no woodi a wancine taw no? Manuɗa, haa gayna mi tan nden nder ton. Ɗum ɗan ɗon ndiyan noon, kamɓe si ɓe salliki, hara juuɗe ɓe ukkan sookeeji maɓɓe ɗe nder ton, e batte ɗum noon, sahaabaaɓe kala faalete kañum hendoto batte salligi maɓɓe on. Ko ɗum woni, kaadu ɓe heɓɓino yaqtatiluna, ko ɓe haɓata, ala wudu'ihi, hoore salligi Nulaaɗo on, ay fadla ko heddi alma e ndiyam, e ndiyam ɗan yatabarrakuna bihi, ɓe barkinora ɗan ɗon ndiyam heddi ɗan, wa kazalika ko noon kadi min araqihi, immorde lakkere maɓɓe nden, wa sha'rihi, e sukunu maɓɓe ɗum kadi, wa kazalika. En hewtini hannde ka? Ok. O inni hatta kana, haa laati inda, o laati inda Ummi Salamata. Ummi Salama. Anndi Ummu Salama, ko sonnaajo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam mo ɓe ƴetti. Ɗum anndi ɓaa moodi makko feƴƴini Abu Salama. Oo ɗoo sonnaajo ko adinooɗo e naatude Islaam law, parce que o tawano yahunoo ɓen Éthiopie. Law, kanko moodi makko ɓe arno toon. Ɓe ari kadi, moodi makko jeyaa e adiiɓe, jeyaaɓe adiiɓe firgol yahude Madina Munawwara. Kono kanko ɓaa makko mi anndi mo ferude. Ɓe sakki mo e wonde moodi makko, ɓe jaɓi boobo makko on e debbo on, ɓe inni ɓe yaataade tigi on. Ɓiɓɓe ya, goro yan ari jaɓi boobo on. Ɓen kadi ɓe inni boobo amen o yahataa ka mon toon. Woni gere mawna, kanko acci ɓe ɗon o yehi. Feri mo e Madina. Abba Talha. Debbo on e nder hitaande, o ara ɗon o wulla, kanko e moodi makko ɓe sennda ɗon. Goɗɗo goo ɗon ari, o lanndi mo ñande ko kene wurtay ko koohoojo on, o sifanii mo fii muɗum. A, mi wallata yaha ko moodi. O yehi, o yewti yimɓe makko ɓen. Yo ɓe accu o yaha ko moodi makko. Ɓe newni, o ɗowti debbo on haa o holli mo Madina Munawwara. O sappini saare ka moodi makko wonɗo Madina, o yilti. O inni, o yaasi on gorko haa hannde ene waali. So fuɗɗi cippagol kam, ete debbo, gorko on huccee taw haa o gari cippagol fii taw wudere makko nden, ko towata kon buse ɗen, yi'oto fii tawi buse ɗen haa ɓe hewti. Ko non ɓe woni haa ɓe hewti. Donc an non, iwgol Makka e Madina woɗɗondiri moƴƴa. On faami? Ko o naɓunoo mo. Yo non Ummu Salamata on, Allah ƴettuno mo. Ko kadi sakkiti feƴƴinde sonnaaɓe Nulaaɗo ɓen. Donc anndi kadi ko debbo marɗo, ko wiyetee ko anndi, en annun, en anndu na oɗo wiyetee Ummu Sulaym. Jooni fii Ummu Sulaym on ɗon gasi ɗo ko fii Ummu Salamata wonɗen wowlude tan sikko humondira kañum Ummu Sulaym. A yam tun? Donc anndi amu Hudaybiya, kan Usman yamirno sahaaba en, yo ɓe boro, ko ɓe naɓde, ko ɓe naɓorno kon daabeeji ɗin, ɓe jaɓaano ɗaande, ɓe salaaki, kono tigi tigi on tawi no nanne ɓe seeɗa, ɓa hewta alkaɓe. Ko Makka ɓe inni boro, ɓe inni ɓe boro. Debbo on, Nulaaɗo maaki, ɓe naati ka haymiiru kamɓe won ɗon, ɓe inni o mi ko ngalɗini men ngal, ɗum woni kori jam. Fiyeno. O ɓe saabaaɓe en, kono e ngal tun yamiri ɓe huunde ɓe ronki waɗde. O keno yamirɗaa ɓe. O sifanii ɓe. Debbo on inni Nulaaɗo on yo yahu kañum waɗa. Si a borike, a fembike, ko naɓorɗaa, masalan, si a hirsi ko naɓorɗaa kon, yaadi on, ɓeya kadi waɗay. Waɗi ɗum, ɓaawo waɗi ɗum, ɓe gooto innaano ɓe waɗu. Ɓe waɗi ɗum. Ayi. Ɓaawo Nulaaɗo waɗi, ɓeya kañum en waɗi. Ummu Sulaym. Yani Ummu Salamata. Ko anndi ko Salama faalno mo ƴettude, anndi o du'a, janngito si faatu nde waɗi, Nulaaɗo yettuno mon du'a. Nda seede on no nder ɗo ma si o alaa ɓe towde. Allah lontani mo moodi makko. On du'a o janngi mo, Allah lontani ɓurɗo moodi makko moƴƴe. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Kono aduna ellaaji ɗin, o inni min Nulaaɗo, ko hatta min jaɓa joom baalan, ko piiji tati. Nulaaɗo kadi ko jomban o, na wonde ko tawi o ɗo kadi yimɓe makko alaa toon ne. Jooni noon, Nulaaɗo ko yurmeende jombiri, jombiri, ɓaa ɗum anndi fof ko ɓe jombi ko tawata ko jiwo ko neene Aysa tun. Luttuɓe fof ko sabu ɓe jombani. Hay Ummu Habibata kadi. Ko waɗi so ɓe jommani on kadi, ko ɓaate moodi makko on no murti, ka ɓe yawno Éthiopie to, on ɗon murti, wonti annasaara. Ɓe yurma debbo o moƴƴa, ɓe mini ko resana mo. Ummu Habibata. Anndi on ko ɓiɗɗo Abu Sufyan. Idan, on tuma no oɗo o inni o premier on, duuɓi an toowi. Duuɓi an ɗin ɗi toowi. Ɓenni hen ɗum kadi. O deuxième on, miɗa mari ɓiɓɓe. Ko mi joom ɓeynguure. O hen ɗum kadi. O troisième on, miɗa mari kiran. Nawlano e ɓernde Allah moƴƴo, min ko mi debbo nawruɗo. Ɓen awa, jooni noon. O say ko toogol duuɓi maaɗa ɗe, min kadi nan paykun ni. Duuɓi an ɗin toowi. Wosi ko joom ɓe fii ɓeynguure maa ɗen aanin ma. Ɓeynguure maa ɗen watte ka ɓeynguure wona ɓeynguure wootere. Amma noon si ko fii kiran ɗan, ko tawata ɗa nawli panndi, mi toranto mo Allah subhanahu wa ta'ala, haa Allah hayfina fii ɗum e ɓernde. Ɓe newni. Allah jaabini. Le nden ñande hannde kadi ko Ummul Mu'minina. Hannde kadi. Na yani Ummu Salamata tun, jooni ko Ummul Mu'minina. Ene gonni ɓen ko kala ko wontiri. Ƴetti o ɗo. An so inni tawa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khayran minha. Ɗon ɗo abtinino mo, on mo janngi, Allah lontini. Nulaaɗo on maɓɓe. Ha? O jooni noon, ɓaa o ɗankiran jooni ko tami nawde joom ɓeynguure maaɗa nden. Hein? Jooni ko a annabaajo Allah, ko a nulaaɗo Allah, mi halkoo. Jeyaa yimɓe halkiiɓe. Ko ɗum addani ɗo ngantooji. Allah jaabini ɗum hannde kadi, hannde kadi ɗum iwri ɓernde makko ɗum fof. Fahim tum? O inni, ihda zawjati rasul alayhi salatu wa salam. O ko goɗɗo e sonnaaɓe Nabi sallam. Wa ihda ummahati al mu'minina. Ko goɗɗo e neene kala gomɗinɗo. Kala mo wi'a ɓee ɗo neene, haray o reconnaissali ko gomɗinɗo. Sonnaaɓe Nulaaɗo fof maɓɓe. Kala on mo o aami to on liggeygol ɓe neene, hara iman makko no manki. Hara ngo timmi haɓaali iman billah. Ma ɗum ta aami no ɓee ɗo neene ma. Indaha, tawde ko makko o jaljal. Min fiddatin, ko pawtu immorde e kaalisi. Ay mislu tabuk. On tabuk ko rano no hiɓɓo ni. Fihin toon ɗen sa'aratin leeɓi min sa'arati nabi sallam, immorde leeɓi nabi sallam. Tawi ɗum mo jogii ɗum kon. E yastasifuna biha, ɓe ñawndoreno ɗum. Ay ya'tuna, ɓe addeno ɗum bi sa'aratayni, leeɓi ɗiɗi. Aw salas, ma leeɓi tati. Fa yada'unaha, ɓe waɗa ɗum fil ma'i, e ndiyan, so mbawɗum yuharrikunaha, ɓe memmina ndiyan ɗan. Min ajli fi an yatabarraku, ɓe barkinor bi hazal ma, ɗan ɗo ndiyan. E, lakin kono, haza ɗum ɗo khasan, khasun no hertani bin nabi alayhi salatu wassalam, ko laatu ɗum no hertani. Tawi Ummu Salamata mo jogino ɗum. Inno leeɓi. O wi al faidatu athaniya, faida ɗimmo on, min at-tamri allazi kana yuhannikuhu sibyan. Immorde tamaro kon ko taali Nulaaɗo on no hoƴirayno fayɓe ɓen. Ɓe ƴakka haa ɗaata ɓe longina ɓe. Anna tamra, tamaro on fihi no toon khayru moƴƴere, wa barakatu e barki. Wa fihi no ɗon faydatu nafoore lil ma'idati wonande aynaare nde, ma wiyen furkuru, furkuru ndun. Anndi ko ko wiyetee furkuru, ma woɓɓe ina aynaare. Ɗum ko jeyaa ɗum e huunde tiiɗunde. No kelɗi moƴƴa mon, ɓaa piiji kala ko wuli sewdi ɗon haray gasi. Kala ko gerda e mo haa hewti ley toon, ɗe wurti nder toon haray gasi. Hein? Ah. Huunde, jooni noon ɗum ɗo ko nafoore wonande hewtugol toon. Fa iza kana laatike awwalu ma yasibu at-tifli, ko adii heɓude kum paykum, mimma yasilu hewti ila ma'idati ka aynaare makko toon, min at-tamri, hara ko immorde tamaro, kana zalika khayran, ɗum laati moƴƴere wonande hen ɗum lil ma'idati wonande ɗum nde aynaare makko, ma furkuru makko. Ko hanna ko ɗum woni hoƴugol mo ar-Rasulu alayhi salatu wassalam, ko wiyetee longingol Nulaaɗo on kum paykum, ko ɓe ƴakki haa ɗaati tamaro on, watti tuutaade naata ka hunduko. Wa da'a lahu bil barakati, e du'anagol kañum boobo on barki. Wa shahidu min hadha al hadis, ko seedi kon immorde oɗo hadise, anna Umma Sulaymin, no Umma Sulaymin, a yaati kadi fi Umma Sulaymin to. Han? Mo janngude noon qissa mo, jooni toujours kon, wasini faltinde moƴƴa hakkunde Ummu Sulaymin ɗo ɗen e Ummu Salamata. Qalat li Abi Talhata, o wiyani Abi Talha, kañum Ummu Sulaymin, moodi makko, wiyani moodi makko, ihtasib ibnaka, wo kontu baraaji ɗin, ma ɗin ka Allah, fi ɓiɗɗo maaɗa on. Ihtasib ibnaka. Ay, isbir, muño. Ala ma asabaka, kon ko heɓu ma. Min faqdihi, e hattagol ɓiɗɗo maaɗa. Wahtasib al ajra, konta baraaji ma ɗin ala Allahi, ka Allah. Wallahu al muwaffiqu, ko Allah on hawrininoowo. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad. Oto safo oɗon yaadi, no ɗuuɗi hen, no juuti. Al-khayyatu. Naam. Naam. بسم الله. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi ihsan ila yawmiddin. Ba'd. En ka insa o sahih. Al khayyat. Ete tailleur jo. Ño'owo. Ɓe na tela, ɓe na tailleur, ɓe na hennun ka tore. Broderie. O wi muqaddima. Qaruba yawmul iidi, ɓattike ñalaande iidi nden. Ishtara soodi, ishtara li soodani lan Abi Baaba en qit'ata dukhin. Ɗum woni morceau immorde ngol ɗo conco. Dukh ko conco, foti ko leen, foti ko qualité no wiyetee conco. Akhazani, o ƴetti lan, ma'ahu wonde makko, ila hanutil khayyat, atelier ño'owo on. Wasful hanut, ko sogol fi atelier on. Innahu hanutun basitun. Ko atelier on ko janɗa hakkille. Fihi ton ɗe miqyatan. Masinji ɗiɗi ño'irɗi. Wa arba'u tawilatin e taabe tati, e taabe nayi. Yajlisu hawlaha, no jooɗo baŋŋe ɗen taabe ɗon, adadu limoore minal ummal e gollooɓe. Ɗum ko jogii apprenti buy. Istaqbalana, istaqbalana, wo fewti amen, argol kam e on ɗon al khayyatu tailleur on, bi tarhabi, sannugo men tolma, tolna. Anndi so client si ari ɗa anndi client ko welnante ɗum ka. Ɗum yeeyo ɓen dummini ɓe mutata wata mbelɗe mo yaagal. Kala heɓirta client. A yetta e on de, so anndi on tigi na tedduɗo on a teddinay mo. A yeeyo buyno jamma kaɗa, o jarama je, ɗa darande hajju haali bes. Yalla jom keno faalo. Ay way patron, aɗa anndi a ɓuri mo na patron. Ɗi konngol ɗi fof nodday. Encourage ko on, on tigi en na, daga ono, oɗo e nafiya nen. Ɗum waɗi. Après no waawi wadde tikki takka no hendoro on, goɗɗo jogii ko. Sikka woni ko needi makko, annda woodi ko faala junngo ma. Wasful khayyat, sifagol fii tailleur on. Innahu rajulun, on ko gorko, fii muqtabali al umuri. Masalan, o naanayeejo. Fewti e nguurndam makko tigi. Anndi golle fof golle. Wonde ɗum ɗon paykun ko ɗon ɓurata heɓude e programme uji ɗin. So woni haa duuɓi ɗin toowi, aray karan. Bayyada shaybu sha'ra ra'sihi. Wo rawni ni, anndi oɗo konti ƴaƴƴormaajo. Rawni ni ko e puri ɗin leeɓi hoore makko ni. Yiyata ni kono mo toppiti bi hindamihi caɗɗal makko. Ɗum to woɓɓe goo, hara ko mawɓe kono so ɓe ɓornike, te aɓe waawi ɓornaade. No ɓuri sakataaɓe goo hara e formal, ɓa sakataaɓe goo kan ɗum ɓe waawata ƴettude conci. Oɗo noon, ya'tani mo toppiti, mo dankiti bi hindami caɗɗal makko ngal kasira moƴƴa, ko ɗuuɗi. Yada mo waɗa hawla raqabatihi ka fonngo, haa ka sera daande makko, khuyutan, khuyuta salli, ɗi gaaraaji ño'irɗi. Salli. Konti sooyi ko ɓe ño'irta kon. Wasfuhu fi isna'il amali. Mbaadi makko, ma sifagol fi makko, ka nder golle makko. Qasa jismi, o meesiri ɓanndu an ɗum awalan. Premier on o fuɗɗorta meesugo ɓanndu an. Sajjala o winndi al qiyasaati, o meesiri kon, ala daftarihi, ka kaye makko. Rasama bi sabuni, o desiniri sabunde al ahmari boɗeere. Ɗo ɗum, mon, boɗe mum. Tasmiman alal qummas. Ɗum waɗi plan on, ko gollata kon ka hoore, ay ɗo, ɗen ɗo no holli. Ko fof to ɓe ka kaye, toon na siɓan, siɓe ɗuman no. ɗo ɓe foti ɓe ndaara ko hen ɗum faalo. Aɗa elal ko maska hoore conco. O waɗi tasmima filam eɓɓoore, tasmima ko eɓɓoore nden. Ko ño'ata ko ngalal ko maska hoore conci. Ko baaba en addi. Summa ɓaawo ɗum fassalahu, o taƴi ɗum, o sendi. Ahdara karrarata. Ahdara o ɓanni karrarata ngaara. Ko wiyetee hoore gaara. Anndi gaara o haɗa ɗum anndi mooɓa e ɗum nokku gootum. A ɗon wonde hoore go. Minal khitaani immorde gaaraaji ɗi. Sarrajal qit'a, o fofli morceau al mufarraqa serndaa ɗin. Anndaa kon, anndi seraaji ɗin fii gaaraaji ɗin saako. Ko makko foflugo ɓe taɗo, kono ga ɗum wala hara na foflugo, hara ga français ko men ɗon. Surplace. O waɗa surplace, ga ko ina surplace. Surpli seraaji ɗin. Yani sarrajal qit'a al mufarraqa. Wada'aha, waɗi ɗum al mikhyati, ka hoore machine, al amakinati, ka taabal ngal woni ɗon. Anndi machine kala mari taabal, anndi wala sera ɗon. Khatal ajza'a al muhimma, o ño'i morceau ji himmuɗi ɗin taw. Istul bislata al qumashiyata. Ko istu mi misri al bislata, west an al qumashiyata, conci yanko jom fil yawmi thani, ñalawma ɗimmo on. Taba'a al khayyatu al khiyatata. Ɓe jokkindiri tailleur on ño'ugol ngol toujours. Zarrara, o waɗi bouton, aw sawbaka conci. O jarral sawba, o feŋi conci bil azrari. Bouton je ɗen. Kawahu, o paasi ɗum. Wa atani iyahu, o jolinan ɗum. Ashu'uru ko so'a kon. Mihnatul khayyati, ko métier tailleur ngal, mihnatun ko métier, fanniyatun, ñeñayankojo, sha'batun, sattuɗo. Tuzayyinu lana, inno kiɗana en, hindamana caɗɗe men ɗe ɗen. Saɗɗande on tigi nden, ɗum no labbina neɗɗo on. Ɓornagol conci ño'a laaɓa. Wa mazahirana, e feeñirɗe men ɗen, kala on tigi yaltiti haray, kala haray ndaare. En woni yaltooɓe ndaaretaake. So a ɓanti a tawi kaari a wuro, ko tawi no laaɓa, ko ño'i kon, toujours ɓanto ndaara. Kan. Ɓenndino kan ɗo kumsaani, conci ɗiɗi. O jalabibu, anndi kumsaani ko konti wano, dolo koye raɓɓita juuɗe koy. Almasalan, konti western wayni. O jalabibu e kaftanaaji, kaftanaaji noon kasiratun ɗuuɗuɗi. Nde jalabibu. Conci juuɗe nde kaftaani. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون. وذلك kanko Allah subhanahu wa ta'ala, huwa allazi, huwa allazi, kanko woni on Allahu, khalaqakum, taguɗo on, min turabin, immorde e leydi. Baaba men Adama, on on ɗiɗo yeddondiraali wonde ka leydi ɓe taga. Leydi ɓe taga. Ko ɗon ɓe itta ɓe taga. Summa rewti min nutfatin, ɗum rewti enen kadi, enen won e toɓɓere mani. Summa min alaqatin, immorde kadi, nden ƴuri honto nde ko wiyetee kon heɗɗere ƴiiƴam. Summa ɗawa ɗum feƴƴi, ɓe waɗa huyre. Ko non non taga ɗum fof ko yaltina ɗum. Summa yukhrijukum, rewti yaltina ɗum tiflan, on sanfaaɓe. Jibinaaɓe. Summa litablugu, fii kadi on yottoyo, ashuddakum, kellefuyeeji mooɗon. Summa litakunu, yo laato shuyukhan, berraaɓe, yani nayeeɓe. Aminkum, e mon noon kadi man yutawaffa, ɓe no maaya, min qablu, ko atti hewtugol toon, maaya law. Ɗum ɗo fof ko litablugu, fii on hewtu, ajalan, lajal, musamman, wi'angal. Wa la'allakum, yama jo onon taqiluna, on haqqile andon ko Allah o bajjo on waɗa ɗon, ɗum gooto waɗanaa on sina Allah subhanahu wa ta'ala. Kala mo maayaali hay lajal makko hewtaali taw, si lajal ngal hewti, feƴƴata. Ko wallazi, kanko woni on Allah gooto, yuhyi, mo no wurna, wa yumiitu, kadi kanko woni waroowo. Kanko wurnata mayɗo, ko kanko kadi waroowo wurɗo. Wa iza qada, so ñaawi, amran, fiyaake, ma so faandike ñaawgol fiyaake, fa innama yaqulu lahu, ko wiyanta fiyaake on, kun, laato, fa yakunu, o laatoro no faalirano. Alam tara, a yiyaali, ila allazina, faade ɓen, yujadiluna, ɓe no wenja, fi ayati llahi, fi ayaji Allah, yedda ɗe. Anna yusrafuna, kono ɓe wujjitira gay gomɗinal, gay tawhidi. Allazina, ɓen, kazzabu, fennu, bil kitabi, nde ɗo deftere. Wa bima arsalna bihi, e ko ɓe nulidi e muɗum kon, rusulana, nulaaɓe amen ɓen. Fa sawfa ya'lamuna, arma ɓe annde battane maɓɓe, battane geddi maɓɓe. Kono so sabi anndude ɗum. Izil aghlal, sange ko wonde kolombooje ɗen, fi a'naqihim, waɗaama ka daaɗe maɓɓe. Wa salasilu, e jolokooje ɗen kadi waɗaama ka juuɗe, ka koyɗe. Yushabuna, ɓe daasiree ɗum. Ɓe jogee ka ngeddo jogeteeɗo. Fil hamimi, ɓe daasee honto? E ndiyam wulɗam, summa waɗum fi naari, kayri ka yusjaruna, ko ɗon ɓe sunnete. Summa rewti qila lahum, wiyanoyee ɓe, ayna ma kuntum, ko honɗum laatu ɗon? Tushrikuna, honto ko laatu ɗon shirka, kafidayno Allah e muɗum, sanamuuji mon. Min dunillahi, ko wori Allah. Qaalu, ɓe inna, dallu anna, ɓe majjiri men. La dal bal lam naku. O ɓe inna, men laatanooki toode, nad'u, meɗen nodde min qablu, ɓatti shay'an, hay huunde. Faala yeddugol. Kadhalika, ko nen no yudillu llahu kafirina, Allah majjinta heeferaaɓe. Dhalikum, janna on ɗo ko, bima kuntum, ko sabu ko laatoɗon, tafrahuna, ɗon weltorno, ɗon mantorno, fil ardi, ka leydi, bi ghayril haqqi, ko aldaa e goonga. Wa bima kuntum, ko laatoɗon ko, tamrahuna, hiɗon jiña, hocco. Udkhulu, ɓe wiyane naati, abwaaba jahannama, ka dame jahannama, khalidina fiha, ko luttaaɓe magge. Inne ko ɓe luttaaɓe magge. Fa bi'sa, nge boni, maswa, ñiiɓirde, al mutakabbirina, ɓe mawnintiniiɓe. O inni fasbir, muñño, inna wa'da Allahi, fotoore Allah on, haqqun, ko nde goonga, haqqun, ko nde goonga. Fa imma nuriyannaka, amma non si men holloyno, ba'da allazi, yoga ɗe lette, na'iduhum, ɗe men fodi ɓe. Aw natawaffayannaka, ma men hunnima an, men tawi wonki ma ko adi men hollude ma. Haray kadi fa ilayna, ko faade ga amen, yurja'una, ruttorde maɓɓe ɗen fof maɓɓe. Haray mo yalɓe o yi'eɓe toon. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. E weltanike Allah subhanahu wa ta'ala e newnanɗo en tawegol nde ñalande ɗi darsuji. En jarni ɓe karamokooɓe men wonɓe en e jannude. En tananike ɓe Allah, Allah windan ɓe ɗum ka mandake moƴƴo, waɗanan ɓe joddi aljanna. Enen kadi wonɓe e janngude, men torike Allah, Allah faami en ko wonɗen e janngude ko en, tabintina en e mum, newnana en gollitirgol. Haray darsuji men ɗin ko ɗo woni ko ɗi dari, en puɗɗoto goɗɗi goo kadi e tenere nden, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam.